Ñaa, mi maƴini. Aran jam, yalla. An haa jooni ko ɗum woni ɗa? Oui. C'est quoi la suite? Kori ko yam. E woni aranga, ko ɗum waɗi, ko ɗum woni ɗa? Ɗum mi faalaɗa. Ndaari téléphone ma on ɗo, mi noddiima plus de 10 appels a J'ai vu, ila hiide appel ji maɗi mi walli téléphone. Oui. Parce que waɗɗalan ko woni, c'est très, no satti an quoi. C'est ce que tu dois comprendre. Waɗɗalan ko no satti an. Mi geti kam tawi wayi. Imagine. Combien d'années? Duuɓi jeli ɗen wondi. Bimbi gooto tun, gorko a ƴetta ma, lewru wooturu tun. An hay foti ko feƴƴinin ko fof. Et pourtant, tu as été clair envers moi. Ah, bébé, si mi jombaama, mi sanzataama. Ni e ni e ni e ni e ni e ni e ni. Mi sanzaali ma non. Oui, maintenant je t'écoute. Ay, ngal dewgal ngal yiyata ɗo. Wallahi billahi, ko mawɓe am ɓen poti lan yo jombo. Ko cousin jo am. O leyɗe portowi ɗum gila heɓa jiba ko won marno l'âge de 7 ans comme ça, ɓe naɓi mo. Ɗum ko toon janndi, ko toon waɗi sike biiji mun ɗin. Ɗon mo milan ko diman wa jokkojo, parce que hakkille ne hannde tun sa yeeyi avant waɗugol aventure, a woni toon des années. Haray sa arti ɗo, a heɓaɗa ɗon kara. An kay ta ma ko piɗi, min ma kala ko faalɗa. Wolna, mi waɗan. Surtout min mi changeali. Ay, no ko fiyawno mi continuata argol kama. Hein? Ok. Kadi faam, mi yejjitaali. A hannde anndindirɗen bonata. Miɗa mona noronani, wallahi, a mettinay lan ɓernde. Gila ka mi wunoo kama, mi alaa ɗaanaade, mi alaa ñaamude, modi an hayno lanndal lan ko mi waɗi, min nayi fuu mi faam. Mais min lan anndi ko min non. Mi noddete kadi a décroche ta, goɗɗo ko waɗuma, wo ko waɗuma. So inni muñu, muññanum. An tigi ɗa anndi. Avant mi jombeede, aɗa naani wonirde. Mi aray waale 2 jours, 3 jours, wonde une semaine, wonde un mois. Non fof ɗa anndi ka. E mi haalnima wonta gooto. Ko ya faam. Mets-toi à ma place. Ay ko an jombuno. Relation ji men ɗi hara min mi jombaaka. Change, mi wawatano wa ko maka. Ka mi fene. Adda lan waale nga suudu mo ɓeygu marano toon. Addata lan ka. Goonga, mais an kadi faamu. Des fois, a ɓaynalan tan kadi quoi. A faami? Arna an leer ko faala, leer ko faala o. Ko tan an on jokkete. Eh, on s'est compris. C'est relax. La ngadda ma ɗo. Parce que da sikkude ni dama. Nene boni nder mum. Bonata. Je prends combien? Comme mo falɗa o yo ƴetta. Andi déjà koddan o ka. Andi koddan. O yo. Si ka change no o carte bancaire. Change na fiyon. Change ta. Andi si mi change kono hendorta am. Ay, gorko on, sako makko ko mi waɗi wo ko yo anndu, tun ko yo anndu. Eh, écart no seeɗa hakkunde ma e makko de. Na ko yaro sallugo kon fubbotoɗo. A yejjitay. Dans la semaine, il y a 7 jours. Lui, il a 3 jours, moi, j'ai 4 jours. Na, et on. Il faut que ce soit clair comme l'eau de roche, ok? Il a 3 jours, j'ai 4. Merci. Hannde mi alaa ma ɗoytude. Yo soda conndi kala ko faalɗa. Yoni yo, hannde ko motor ano ñaama essence hannde. Samedi ɓe ñalde. Samedi? Ella ala. Ella, samedi ay si ko mali kaari min a yewta après. Waɗa dimanche on wara quoi. Ani ɗo, en ketike, en ketike, en fowtaaki. Kono a yii, kon yaltugol ɗon. Gooto yiɗaa ɓiɗɗo mum yo bonu. Sabu mo kala, si heɓii ɓiɗɗo, ko ɓiɓɓe lamɓe wonata, maa ɗum ɓiɓɓe yeesooɓe. Mais Allah waawi, ko Allah kadi okki, ko kanko kadi waawi piiji ɗin fof. En waɗii needi men ndi, en waɗii sabu men o. Kono jaɓaali, jaɓaali few. Jooni, ɓay jooni a yii ko wii ɗo kon, si en accaali tun o doga o yaha few, hara en anndaa kon to jokkitee. Jooni ko waɗeten? Mi nanno paykin koto boora kun, mi wiide no faala jiwo mo jomba. Mi faalano e raabi mumen ɗo, ƴetten okken on suka koto Boora ɗon. Woto dogo o yaltanen ɗo, hara en anndaa honto jokkitirten mo. Koto Boora ɓe ɓe ndantaari? Ɓen tigiri. Sagata maɓɓe de ɓe marno ɗon de sagataji. Sadaka juutuɗo, ɓaleejo kiron sa yimo, imo dari yawo makko wala nde. Eyo, sagata makko juutuɗo on ne. Dariɗo keɗɗiɗo o makko ɗiɗo wala ko nder hoɗo ɗon. Goonga mum, keɗɗo. Mi faala en ƴettu jiwo men on. Okken mo ton fii woten perdu. Ɓay e woni haa fewndo ko wonɗen ɗo, reedu tawaali en. Alhamdulillah. Jooni so yaari toon, mi sikki tun haray ɗum kadi en perdaali mo. Ɗo wonno jooɗoyde. Ko ɗum tortoɗen kadi Yalla. Allah waɗi o reedaali goonga ko wi'uɗon kon o murtaali. Imo hewtude. Ɗon kadi alhamdulillahi rabbil alamina. Ɓay Allah waɗi o fewndike joom ɓeeɗo ɗon haray jooni fof no ka juuɗe mooɗon. Min kadi ɗon, ƴettu waɗa ko hakkille ma laatike. Ɗum no ɓuri so yalti ɗo e o dogi o sasi ɗo en anndaa ko honto jokkitirten. Ɓay hiɗa anndi en ketike ɗo en keɗi. Alaa ngal en rewaali ka fii yo janngu. Jannde nden nafay mo kono o jaɓaali fes. Ɗum jiwndo jooni bene taw jooni ni no lan taƴu heewde e muusoore mi seedata e ɗum. Jooni a haray bappa no ko wi'irɗon non. Jooni haray lan ka, haray lan ɓaawo mooɗon nani. Awa gasi jooni en ngalti ɗum non, en ngalti ɗum non. A faamude? Jooni mi ketoto. Waɗe ndaara jiwon présenta mo o ɗo. Ndaara no ƴettira mo. Mi sikka o yeeyo parce que ay no darori non. Suka fewndi ɗo on añata siga e ɓe juɓe ɗo. Ko kamɓe génération. Ɗum no ɓuri. Hiɗa anndi taximan ngo kale fordoga. Allah dannu taximan jo hawrotirɗe mo e makko ɗum jonna mo 50 000, 100 000, haray awa. Hiɗa anndi ɓay taximan ni alaa ñaa. Astafurlahi bab, astafurlahi ɗo. Yo Allah dandu en, dandana mo kala julɗo moƴƴo. Amin. En yelaaki ɗum ɗo. Fes. Jooni waɗe ko duwa kon tigi tigi on nan. Awa. Allah waɗi o fewndike. Ko ɗum ɗo wonno ɗaɓɓande hoore makko. Awa. Jooni min yo mi yiltito ɓaylade ngaldi ɗum non. Torɗen Allah tun yo Allah moƴƴinan en programme ji ɗi nan. Jooni min on mi yiltitike. Ah, papa, haray mi ɗowtaalo ni ni ɗo. Awa. Ɓeyda ronki. Naatu fawtoɗaa oya. Naatu fawtoɗaa ɓayi awa. Wala awa mi wii ɗum. Paapi jaɓanaali layo ɓe. Haa reedu jiidoto no du jiidoto ko jiidiwuɓe. Gooto yiɗaa e ɓiɗɗo mum bon. Raabi jaɓaali ara no nini mo janngude. Kono ɓay jooni ko dewgal heɓirgol dewgal. Naɓɓirde toon kadi on heƴay. La ngadda ma ɗo. Parce que la sikkude mi yiɗa. Mene boni nder mum. Bonata. Subhanallah. Ima. Ima. No. Ko ɗum waɗi? Hay few wona. Hay fuu so waɗata jooɗi an tun. Hay fuu mi jooɗi tun, min on haa woni kala gite nangi lan. Donc ɗaano. Aɗa gite? Mi ronku. Gite ma. Hay fuu wona. Asalla woni. O wela tele. Ya quoi? Hay fuu wona wale ɗan ɗo. Mi ronku ɗaano. S'il te plaît. Tun Allah nan ko mi waɗi. Hay fuu waɗa min ni o Monsieur Diallo. Billahi on non ɗon suuñi. Min ni on hay fuu su waɗa. On non ka ñande o ñande goɗɗo ara ɓernde mum no welti. Waale. Tan mbitino nan. Wata ɗaanagol hara ɗaanaaki. Waɗi tun. Monsieur Billy. Fii Allah waale sonjitol lan. Ñeew yo waalo, ustu waɗa. Ustu waɗa, ñande o ñande na juma. A goɗɗo tagaɗo ko yo faamu ko wolanaaka piiji gono tun. Gonga. Pardon. Sa non, non, non. Mi nawnawa. Ɓe ko soɗa. Min de yewte. Mi nawnagoy. Si Allah lan mo. Et puis, ko non. Donc, s'il te plaît. Monsieur Billy, acce kawtal men ngal heɓa ka ɗaano, nani? To jaɓi. Non, kono sa wali ke takko, on va dire que c'est tingo, c'est pas bon. Mi seytina, mi inni, tout va bien, fus waɗa. Ko woni tagaɗo wonde ara o weltaaki. Kadi. Nene. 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 Ni oɗon ni, ni nene ko honɗum faalnoɗon la? Honɗum mi faalanama? A bobo am, ko ɗum faalanama Rabiyatu nene. Rabi nene, ko mi faalanama. Ɓiɓɓe yimɓe ɓen fof no rondi barke ran kadi kaya. Rondo barke nene yam. E a wonu ɓeyngu lamɗo ma wona lamɗo. Ma wona hoorejo ko ɗum mi faalanama. Bobo am. Hande laaɓani lam poste Rabiyatu ka ɗayɗo. Ka ɗayɗo ka bobo. Si tawi ɗa lando lan ko honɗum mi faalanama. Mi nene ma jara. Mi luɓaki ma. Min e kuma. Mi ne alima fi neydi goɗɗo. Anon ka bobo. Ka ɗayɗo bobo. Laaɓani lan poste ɗa lando lan ko honɗum mi faalanama. Laaɓani lan poste. Sa jaɓanayno lan harayno hande no yiɗa janngude. Wonana lan lanɗo ndaari ɓiɗɗo alma toon dow ɗa. On jiwnini tuma école ari fermugol o kanko wonta premier. Anda wona ɗo dernier. Aɓe. Andi min nene. Wona fi oɗano janngude wona premier. Onon nini ko joɗɗo no anda hay ko ɗum mi faala, billahi. On anda. Wona fi oɗano wonde premier, ma ɗum illa wonde dernier. On landata ko lan ko ɗum mi faala. Hande kadi hay école. École e yeego mi accirino. Min o mi accirino. Andi min nene, mi ndaari mi tawi billahi onon on anda ko ɗum mi faala. Sina ɗum wona fi goreja woni premier. Onon ndaaroton ɗum ɗon. Min mi faala ka woni janngugol. Ko mbuuɗi ɓurani la. Mi yiɗa janngugol. Ko waɗi wo ko suuɗo ɗo yaade hollita bappa, haa noon bappa. Min mi ronki ɗum ɗon. Mi ronki ɗum ɗon de, so yi piiji go no wadde ko suudu ga min mi muñño, ko ɓay ko mbiɗa. Hannde kadi ko suudu mon ɗo. Hanki ko min wonno ɗo, kono hannde mi wonani ɗo. Honɗum Rabiyatu nene? Honɗum wonɗa wowlude? Honɗum wonɗa wowlude? A iway honto? A iway honto? Awa waray lan ɗo jooni. A iway honto? Honto iwata? Honto yahata? Honto mbaɗa ko yaha? Honto mbaɗa ko wona? Honto mbaɗa ko yaha? Honto mbaɗa ko wona? Aɗa na kama ɗo. Honto woni kama? Na ɗo baba ma acci en. Na ɗo baba ma acci en. Ee, a feeti. Ñande fini weetu. A feeti. Ñande fini weetu o haala gota. Awa waran jooni, waran. Waran jooni, Rabiatu, waran. Nene. Waran Rabiatu, mi accata Rabiatu, waran. Waran Rabiatu, waran Rabiatu, waran Rabiatu. Rabi, waran Rabi. Rabi, waran yo, Rabi, waran, waran, waran. Rabi. Nene. Rabi, waran. E bobo ngo. E bobo ngo, baba ina celando bobo. E bobo ngo. Rabi. Rabi, waran. Rabi, waran. Rabi. Rabi. O yamare. sawi sudata. E gimol. Voya mare. Legi peri keri ece. Sawi sudata. C'est Billy. Eri meri. Sawi sudata. E malage. Ɗum ano Endu. Wande ɗo welti. Ko Endu no. Andi man no Endu kadi. O veste mo ɗo non no ɗaɓa. E o veste ko Italie. Lila moƴƴa no. Ouais, ouais, c'est ça. Ça va? Ouais. Eki, walla. A yawno ko hôpital? Ah, mi yawno. Ko no docteur wino ma? Pali yo. Pali yo? Pali yo no yaltani jama. Ko yimɓe no heewi toon. Ew. Ɓe ara ɓe contrôle. Ko tour tour. Aɗum mi change hôpital? Ouais, mi yaw. Ko gooto. Ɗaɓɓanama docteur ɗo fixe. Ɗaɓɓanama docteur ɗo fixe. Ara on ɗon, ko ɗon traitata ma. Wannama piiji ɗin fof. Si c'est bon. Ko ñamuru mbuuɗi, ɗum no anndi docteur tagi. Tima, toi là. A ñamuru mbuuɗi noon. Non. Ɓurani on woola mbaawa ma. Mayalla. Jooni, mi jaara si maɓɓe docteur ɗo mo mi hooli mo kelɗuɗo kadi. Gollo Cambriage Pasteur, c'est bon? Oh, ouais, yala. Ok. Aɗa ilan faalno ye yewtu ɗo kadi. Ha, jooma. Honno ni? Faala yo walla ɗo min ko ɗo mbuuɗi. Mbuuɗi? Ya, ya, ndo anndi ɓe yayranɓe mi haalno ɓen no, ɓen waɗuɓe accident. Ha jooni min yoɓaali ka hôpital. Si on no yoɓaali hôpital? Docteur ɓe ngini déjà si min yoɓaali ɓe alaa ɓe accutude. Jooni noon ɓe woni toon des mois. Bureau an kadi landuwa ɓe sodande saaku maaro mi naɓana ɓe ka suudu. Ɗum an kadi fii pay koye koye, ɗum noon fof landuwa ɓe wallita ko. Mais a nallan ɗum, a nallan ɗum law surtout yaay maɗa. E so Billy on jooɗaaki, gila arɗon on jooɗaaki. Awa, na yalla jooni, yo, je vais gérer ça. Hano an nala ɗum hecci hanki. Yalla on jooɗaaki. Mi woni kay jemmini on walke on ɗaanike lanni. Ena ko findin on jemma. Jooni, c'est pas grave, c'est pas grave. Jooni, na yalla. Parce que surtout yaay ma ko ɓe waali ɗo ɓe nawni, goɗɗo anndaa kon tuma. Ya naɓa mbuɗɗin, fino ɓe yaltira hen hen quoi. Jooni yaw ka hoore danki. A faami ko chaque kungan ɗon. Carte bancaire ngon to ya waɗa ɗo retrait. Anndi ko ɗon ka. Ko ndaara ɗon ko watta yonangol ma woni. Awa. Voilà. Mon mari Billy. C'est ça. Onon mbi mo waray lan. Wallahi, wallahi. Na womi yoɓay. Ko noon, miya ko noon mi laɓɓuno kor leydi ɗo, ɓanam fini. Awa, eggugol debbo yiɗɗo lan. Lan yiɗi on. Wallahi billahi. Si mi heɓi ɗum ɗon, mi ngare lan ni. On ni on yiɗi. Jooni o ƴetta ɗum ɗo, ya waɗan noon kisan, ha? Awa, awa. Voilà, hannde lan ka suudu garta, lan addaade ɗo, oya fuyi. Mon mari Billy. Way. Woodi amin tu. Wallahi. Bappa. Bappa Fayɓe. Yo marama. Bappa Fayɓe, hannde kadi mi hewtii ɗo. Ko honɗum wonɗaa gojjugol? Ko honɗum kadi waɗi? Haa mbiyata jaɓaali. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Libimmi ɗa naane wo. Allah ne waccini ka suudu, o accana la suudu boyal, ɗo accini miɗo yani ɗo boyal. Yo marama, si mi yeetike ma huunde wootere a jaɓanay lan. Fii Raabi on, en ketike haa en ronki, en ne'ii mo needi Islaamu, o jaɓaali. Hey, fii yo marama, fii makko yo wardu en, en fof meɗen, tertoɗen. Kon jiwo on janɗi. On janɗi. Tawti noon kadi. So tawi mo waɗa ɗi piiji ɗo ko.